Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓooɓe Ayaw Pindi TV. On calminaama, mo woni e mon fof, innde mum e yettoode mum. En ngarti e oɗo ñalawma hannde ngam humnude aadi. Aadi amen e mooɗon ko yeewtere mon Kuccam. Yeewtere Kuccam noon, oɗon nganndi ko yeewtere bismotoonde ɗo henno yimɓe tawi ko heɓtinaaɓe to bannge golle leydi ndi, to bannge dawrugol, to bannge faggudu e to bannge jaŋde. Haa ni e fannuuji keewɗi ƴettuɗaa, tawi faandaare nde ko yeewtidde e on neɗɗo bismaaɗo, mbele o haalana en e fannu mbo heetti o. Hannde noon, bismiɗen ko neɗɗo mo ngannduɗaa o heetti ko to bannge jaŋde leydi Senegaal, haa teeŋti to bannge jaŋde toownde nde. Ma en ngare innde makko ɓooyata. Ko kanko njeewtitten caɗeele gondaaɗe hannde to bannge duɗe jaaɓe kaatirɗe, woni université ji, so a yelaama mbiyaa ni, tawi ko UCAD woni Université Cheikh Anta Diop de Dakar, nde tawnoo ko ɗoon woni yummum caɗeele jaŋde toownde leydi Senegaal e oɗo ñalawma hannde. Kanko mo njeewtiten o, o wiyetee ko Cheikh Abdoul Dia, kanko woni secrétaire général syndicat national des personnels l'enseignement supérieur. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ko toon ngoni to bannge jaŋde Université Cheikh Anta Diop de Dakar, haa ni université ji goɗɗi ɗi kala e kuuɓal. Ko on bismiɗen hannde e nder nde yeewtere Kuccam. En ndokka mo konngol, o salmondira e yeeɓooɓe ɓe, ko adii keɗen ngara e makko to bannge naamnde. Ɗum noon, denɗi Cheikh Abdoul Dia, assalamu aleykum, calmina banndiraaɓe ɓe. Eyi, aleykum salam, Amadou Moussa Anne. A salminaama no feewi noon. Minen salmina yeeɓooɓe radio télévision Pindi TV, technicien ɓe fof dal. Mi weltiniima e oɗo invitation, machallah. Min bismimaama, min bismimaama no feewi. Ɗo kadi ko galle maaɗa. Ɗum noon ko wiide ma tan, hay so tawii ka koɗo yeewtere nde ni, kono kam koye galle he njeyɗaa. Kaalten koko yowiti alhaali caɗeele jaŋde leydi ndi, jaŋde toownde nde, woni enseignement supérieur. Kaalaten ko ngoƴaaji gondaaɗi ɗi, woni alhaali Université Cheikh Anta Diop de Dakar. Eɗen nganndi oɗo sahaa mo ngonɗen, kaaldigal waɗi, hay so tawii luural, hay so tawii paamondiral waɗaani ni, luural ne teskaa heen. Ɓe mbii njiɗi ko yo ngacce njannga, ɓe mbii alaa, waawaa wonde. Saabii noon hannde ɗum jibini haala mawka. Ɗum jeyi sabaabu min noddu ma ɗo, kaalna en, aan nene holno miijorɗaa alhaali o, ko adii fof, holno njiiruɗaa uddugol walla udditgol on ɗon Université Cheikh Anta Diop de Dakar? Exactement. A jaaraama no feewi noon e oɗo question. Aɗa anndi, aljuma jawtuɗo, gardiiɗo Université Cheikh Anta Diop, biyeteeɗo recteur, le professeur Mbaye, Ali Mbaye, waɗiino réunion gooto, kanko e gardiiɗo COUD, biyeteeɗo Maguette Sène, mbaɗiino réunion gooto biyeteeɗo conseil d'administration. Nde ɓe mbaɗi oɗon réunion noon, réunion yalti ko ɓe mbaawaa udditde université oɗo jamanu, ɗum waawaa wonde. En fof en njii ñanden ko heewi ko ɗo 1er juin 2023. Étudiant ɓe, mi anndaa ko étudiant, mi anndaa ko holɗum, ɓe ngari, ɓe pusi, ɓe bonni ko heewi. Ko ɓe bonni ko noon, so a waɗi ɗum évalué, c'est à coup de milliard. Bâtiment ji ɗi, restaurant, bus ji ɗi, auto personnel o, fof, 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 fof. E ko heewi noon bonnaama. So bonniima noon, so tawi kamɓe ɓe jooɗi ko 2 mois à 3 mois vacances, ɓe ngarti, ɓe mbi ko kamɓe ɓe njiɗi ko janngude. Très sincèrement, so ko en kaali goonga noon, jaŋde waawaa wonde ni, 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 ni. Parce que ñande nde mbaɗi ñande conseil d'administration, recteur comme directeur, comme personnel o, comme aussi, parce que conseil d'administration, won neɗɗo gooto gimmiiɗo président de la République, neɗɗo gooto primature, neɗɗo gooto Assemblée nationale, kanko e yimɓe gonɗo nder COUD. Plus aussi le doyen des facultés. Nde ɓe kaali situation o, neɗɗo fof jogiiɗo hakkille, omo anndi ko université mum ni, ni, ni waawaa udditde, waawaa wonde. Parce que il faut d'abord ɓe change sécurité o. Parce que ɓe mbi ko jooni sécurité o moƴƴaani. Restaurant ji ɓe posi ɗum. A waawaa hannde subaka tan pawa walla maha restaurant goɗɗo, restaurant goɗɗo. Université ni, ni alaa bus. So a ƴeewi 14 bus, 14 bus, waaji ɓe bonni. Nduppi ɗum. Exactement. Jiidaani neuf voitures personnel o. Jooni so a wii, par exemple, yo ɓe nguddit. So tawi ko personnel o, hoɗi ko Diamniadio, walla hoɗi ko Pikine, walla Thiaroye. Jooni personnel o hono waɗata haa ara haa ɗo, à partir de 8 heures? Waawaa wonde. Ñande noon nde ɓe mbaɗi évaluation, ɓe mbi ko so on ƴeewi dal, haa ƴeewi, haa ƴeewi, yo ɓe ngokku COUD au moins 2 mois, lebbi 2, ɓe mbaɗa préparé, ɓe mbasa uddit e ko jam, e ko kisal. Ɗum dal woni affaire o. Mais ni da, sa ƴeewi affaire o fof no feewi, ɓe mbawa uddit à partir du mois d'octobre, ni à partir du mois de novembre. Ɗum wawa wonde. Caggal nde conseil d'administration o jooɗi, jodde kuuɗe e ko ɓe ɓen ɓe limtuɗa, ummiɓe toon to présidence e toon to primature, e toon to assemblée nationale. Won voix ji goɗɗi, daaɗe goɗɗe jalti mbi, way comme no wadde sanctionné étudiant ji ɗi sababu nde manifestation ngaji e bonnugol 1er juin ngol. An ko mbiyata hen? Exactement. Aɗa andi, sa yi saaha, ene woodi ko wajiɓe mbiyata ko manipulation. Eyo. Jangde nde feera darɗa à l'université Anta Diop de Dakar. Aɗa jangde ko deux, maintenant ko deux phases. Jangde ko wajiɓe mbiyata ko cours présentiel, walla comme par exemple, min e ma mbaɗen ni émission, an jooɗa, min mi jooɗo, ɗum woni présentiel, eyo, walla cours distanciel. Distanciel woni, distanciel o noon, gila wajiɓe duppi université o ha joni, mais distanciel o naniya, wajiɓe e mbaɗa cours, mi haalama an, peut-être an ko, so tawi peut-être an anda ɗum, faculté de médecine, kamɓe ɓe paari jangde mabɓe, paari jangde mabɓe. Sa waɗi évaluation, jangde nde feera dar. C'est vrai que étudiant ji noon, kamɓe ɓe jiiɗi ko artude ɗo, ɓe gon ɗo. Mais il faut noon Sénégal naaɓe ɓe ganda ko jusqu'à présent noon, jangde nde ena noon continuer. Ala hen ko wajiɓe dartima. Joni noon, pour wajiɓe guddude fof, fof rewa lawol. Ɓe mbaɗi, mi anda ko réunion, mi anda ko holɗum. Ɓe kaali, onon kamɓe fof ɓe jaaɓi. Yo ɓe gokku kuddu au moins 2 mois, kuddu wawa sodde oto, kuddu wawa mahde, ha étudiant ji soɓe ngari noon, ɓe mbawa jangde e jaam. E mi haalanma aussi ko réunion o yaltini. Est-ce que an aɗa andi, so tawi ko an e ƴetti, par exemple, nder UCAD de manière générale, kewɓe nan toon ɓe gona étudiant ji. C'est ça. Ɗum wona lawol. Ma en garoy hen, par ce que ko ɗum toɓɓere e nder yewtere nde. Mais joni so tawi wiyama ɓe UCAD ɓe, yo muña ɗo e 2 mois, te université ji goɗɗi ɗi ene jokki programme uji mumen, ɗum holko wawi bonnude e jangde nde? Ah, oɗon question ko question baɗɗo fayida. Par ce que min ñanden, mi ñanden avant mbiɗa immo Ndar, mbiɗa waɗa tournée, par ce que ɗe balɗe tournée gonnomi, mbiɗa waɗa tournée. Mi yi communiqué goto. Étudiant ji gonɗo UCAD, ɓe kaali, kamɓe mbaɗi maɗa ko batu. Kankoye responsable syndicaux ji gonɗo nder université comme Saint-Louis, Dakar, comme Saint-Louis, Kaolack en fof. Ɓe mbi ko kamɓe ɗa ɓe jaɓata, kamɓe ɓe jangga, Dakar ɓe jooɗo. Joni noon, min ne jiimi oɗon communiqué, mi haalde en boyam goto. Kanko syndicaliste. Wi ɗum ko boy wata naate ɗiɗo gueɗe. Par ce que ɗum fof ko politique. Ganden ko, enen fof, cours ha joni waji ɓe mbaɗa cours à distance. Te bonani hen haydara. Onon noon, vous êtes en retard, onon. Vous êtes en retard. C'est vrai que on joguimo droit wiide, "Ah, minen de ene muusi amen." Par ce que université gonɗo Dakar, étudiant e gonɗo Dakar, so ɓe dañi caɗele, c'est comme minen fof dañi caɗele. Mais gandon ko, son mbaɗi ɗum, on bonat koye maɓɓe. Par ce que en jahat koye élection, te ɗum sirani. Te il faut que aussi, ko mbimami nane, avant émission o fuɗɗo, il faut ɓe jaltina juuɗe politique e nder ɗiɗo e nder université o. Par ce que ɗum bonni ko heewi. Idan Sénégal wonno ko vitrine, entre guillemets. Mais joni, depuis 2 ans, 3 ans, joni Sénégal, tous les jours, grève, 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 grève dans les universités. Ɗum wawa wonde. Ɗum noon bonnata, sa sikki bonnat ko, bonnan tan ko mawɗo lesdi ndi. Han? Mawɗo leydi. Ah, mawɗo leydi. Ala, a famani. Ɗum, enen en bonnat koye amen. Par ce que idan Sénégal woni ko vitrine, Sénégal wonno ko, mi anda ko lesdi dañnoɗo duɗal towngal mo waji ganduɗa exactement. Kala leydi ne yiɗi arde, mais pour arde janngude ɗo. An sa ƴeewi au niveau de, an sa ƴeewi, enen bangge amen to, bangge amen to Ndar, ene woodi 23 nationalité. 23 nationalité mo oppi leydi maɓɓe, ɓe ngari ɗo Sénégal pour jangde. Donc enen ko en jogui ko, mais en bonni ɗum par ce que aussi yoɗani, yoɗani. Sénégal, machallah, ene woodi enseignement qualité gonɗo ɗo. C'est vrai que neɗɗo, même so tawi ko an jaɓani, rew lawol, haal e jaam. Mais so tawi ko an saaha foof, so tawi ko an a tekki, walla an walla ko musma rek, a yahat directement ko neɗɗo jeeyi, Ko waji mbiyata ko bien privé, walla bien public. Bien public. Pusa ɗum, no wawa wonde aussi. Ko ɗon ndeweten, kaalen caɗeele gonɗe ɗe e nder UCAD, Université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ɗen caɗeele ina heen ko puɗɗa ɗo haalde ko woni politique e nder université. E le nane chiffre mbo kalɗa, so tawi ko hedde presque 100 walla 200, feccere nde jomumen ngona étudiant ji. On problème aussi, holno mbawɗa faminirde bandiraɓe? Ɗum fof ko enquête yaltini ɗum. Sa ƴeewi, ɓe mbi ko d'abord ma en kalɗe ko waji mbiyata ko hondorde nde, mi anda hoɗum. Hébergement. Hébergement. Mi UCAD tan jiyata neɗɗo wono toon, wono toon, wono toon, alata carte étudiant. Alata carte étudiant. Wona Ndar campus o. Taw wona étudiant Wona aussi. Étudiant. Taw wona étudiant. Par ce que aussi, so en kaali gonga, ko heewi étudiant addat ɗum. Min e ma, enen koddi. Association des étudiants nangam. Min mi andi ko an a natti wonde étudiant. Mais an joni ka businessman. Aɗa yaa, aɗa dawa Colobane, aɗa art, aɗa wala toon. So en jeehi restaurant, mi haalan ma, hol étudiant waɗat. So en jeehi restaurant, mi waɗa feere ha an naata. Te an restaurant, subvention o ko pour étudiant o. Mais subvention o wona ko pour neɗɗo goɗɗo. Ok. Ɗum tahi noon, affaire o tiiɗat e état. Muusat, par ce que neɗɗo fof so ari tan, mi yiɗa wiide expression goto mo waji wiyat, par ce que mi yiɗa waji ɓe, C'est ça. Mais dal ko woni ko nder université Sénégal ni moom, entre guillemets, ko waji mbiyata ko c'est du n'importe quoi. Il faut noon waɗa utilise expression goto. Ñanden mo gardiɗo kuɗɗo e gardiɗo rectorat o wi, il faut que ɓe mbaɗa assainir le milieu. C'est-à-dire ɓe pitta, ɓe laɓɓina, ɓe Exactement. ceɗa, ɓe Eyyi, ceɗa. eyyi. Kamɓe étudiant ji ɓe keddo Sa toon, ƴetti ɓe gona étudiant ji ɗi jalta. Exactement. Sa an, sa ƴetti 100%, les 70%, les 30% ɓe gona étudiant ji. Ɗum wawa wonde? Wawa wonde. Wawa wonde. Ne jibina problème Eyyi, aussi. ɗum addata enseignement de qualité. Addata enseignement de qualité. Restaurant ji, neɗɗo fof so ari naata, so ari naata, an sa naati, mais c'est l'État qui paye. L'État qui paye. Joni an, en tant que contrôleur, sa haali, ɓe ƴattuma. Par ce que min o ko silam, o ko nangam, o ko nangam. Te so en kaali gonga noon aussi, ko woni ko nder ɗiɗo université aussi, yoɗani. Wona tan ko woni ko Dakar. Ko woni ko Dakar, woni Bambey, woni partout. Saha sah aɗa yiya, aɗa yiya mbimami, aɗa nana. E ɓe jeeyi toon ko waji mbiyata ko mi anda ko Sénégal, mi anda hoɗum. Wawa wonde aussi, wawa wonde. Université ko pour joom hakkille. Université ko pour joom hakkille. Université woni Sénégal, université woni aduna. Woto, c'est-à-dire que so en bonni enen ko en jeeyi ko, way ko waji mbiyata ko entre guillemets leg, en bonni koye amen. Wona président, wona premier ministre, wona hay goto. C'est vrai que idan moom en joguino université ko waji mbiyata ko dodal tongal mi anda hoɗum. Moƴƴuɗo, mo waji ɓe jaɓatno, mo waji ɓe kalanno en Afrique. Mais joni depuis 2 ans, 3 ans, En jaari politique o caggal. naati ko nder, C'est ça. fof noon ko politique. C'est ça. Fof ko Justement, politique. Donc politique e nder UCAD, walla e nder université Sénégal fof jiɗɗa ɗi wiide. Nan toon, wonduɓe opposition, ne toon wonduɓe pouvoir, kono e nder pouvoir o kadi aussi ne waɗi tendance uji. C'est-à-dire kala leader hande ene jogui, groupe muɗum d'étudiants, ɓe ganduɗa nan toon, ɗum jibini caɗele. Ɗum aussi ko holno pammirta yimɓeɓe, par ce que nden wayano noon. Nden wayano noon, ha joni ñanden conseil d'administration nde ɓe kaali, recteur aussi wi ko il faut ɓe guitta ɗum, par ce que ɗum wawa wonde. Idan wonno ko, association des étudiants, parti socialiste en, parti nangam, sahano e mbaɗa débat entre koye mabɓe, e mbaɗa débat, ɗum en jaɓi ɗum. Mais joni a yiyat nder parti goto, nder parti politique goto, ene wuuro des tendances. Joni min e ma, enen en koɗi ko, par exemple, département de Mbour, walla département de Tivaouane, par exemple. An ka leader, min komi leader. An ka leader, min komi leader. Joni noon, pour an, kolla président ko an woni leader mbawɗo nder département o, an joguiɗa aussi, mi anda ko groupement étudiant. nder université. Joni natti wonde haare, natti wonde haare entre deux partis politiques. Joni ko haare ko waji mbiyata ko intra parti politique, nder parti politique. C'est ça. Ɗum noon ko plus souvent so ɗum addat bone. Par ce que a yiyat toon jaasi, a yiyat ɗum fof dal. Min dal cikkumi ko, il faut que président de la République noon, avant omo yaha, o itta ɗum, o fitta. Waji pit, waji mballa ɗum ha fitta ɗum ɗo fof. Par ce que très sincèrement joni enen fof en natti yidde sah gollude nder ɗiɗo université ji. Par ce que toujours haare, toujours problème, toujours tan haare, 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 ha mande, ha mande. Goto alaa. Wawa wonde aussi. Wawa wonde. Caggal ɗeɗo caɗele fof kaalaɗe, hol peeje poɗɗe lelnede? Jooni jooni haa université ji meɗen keɓta marque e doole mumen njoginoo hanki? Jooni min ko njiimi ko woni, so wonaa tan Dakar, mais waajiɓe koye mbiyata ko assise, nda ko batu mawɗo noon. Iyo. Mbata batu mawɗo, recteur uji ɓe ngara, directeur aussi, que ce soit COUD, kanko e directeur CROUS, gonɗo Bambey, Dakar, Bambey, Thiès, Kaolack, Bambey, ko fof, kamɓe ɓe ngara. Étudiant ji aussi ɓe ngara, personnel aussi ɓe ngara, ɓe kaala hono mbatten haa dañen jam nder ɗiɗo université. So ɓe mbaɗani ɗum moom, haydara yahata. Par ce que ko kewi ko Dakar, toon kewi Bambey aussi, toon heewi aussi Ndar. Par ce que an saha, en kaalani taw ko waji mbiyata ko clandostage. Ɗum fof addi ɗum ɗo. Politique o, jalten ɗum. Jalten politique o nder nder université ɗi. Nder université. Jalten politique nder université. Mais aussi jalten ko étudiant ji kaali ñanden. Ɓe mbi aussi kamɓe ɓe mbawa jangde par ce que saha fof ko waji mbiyata ko cérémonie religieuse. Kamɓe kaali ɗum de, wona minen. Ɗum no wayi cérémonie religieuse e nder hol toon? Association des étudiants nangam. Taw koye nder ICAD, taw koye nder université o watte. Mi haalama de, chaque jour ko jangde. Chaque jour jangde, aɗa faami cérémonie religieuse? Mbeɗa faami. Chaque jour. An, mais an, hono waji ɓe dañat jam, hono waji ɓe janngat ɗiɗo condition ji? Wawa wonde. Min ko ɓuri kam musde woni idan, a yiyatno chaque année, hitande fof, a yiyat waji ɓe gonɗo nder, wona Afrique, wona France, walla eɓe nelda sukaɓe maɓɓe, eɓe ngara Sénégal, eɓe jannga. Mais joni, so wona médecine, hay goto arani Sénégal joni. So wona médecine, hay goto arani. Par ce que kamɓe fof ɓe mbiyata ko joni ko Sénégal ala jangde. Sénégal moom grève, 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 grève. Grève, manifestation, grève, manifestation. Idan, sa ƴeewi Sénégal naaɓe, kamɓe gonno pratiquement, ko waji mbiyata ko dans tous les organismes internationaux. Mais joni grève ñalawma, grève jamma, grève ñalawma, hare. Ko woni ko Dakar moom wona jangde, ko woni ko Dakar moom ko hare. Ɗum aussi wawa wonde. D'accord. Jiɗɗen wiide ko université en jiiton kadi aussi caɗele goɗɗe. Caɗele goɗɗe ɗe ngoni ko elle sa naati nder université o, ko indépendance woni toon. Ko indépendant étudiant ji ngoni toon. C'est-à-dire policier suusa nadde, gendarme suusa nadde. Est-ce que on politique aussi fotani yurnitede, beele jogiiɓe ndenka ɓe woni les forces de défense et de sécurité, mbawa dañde accès nder pour mbawa wadde régulariser ko woni toon ko? A haali gonga, a haali gonga. Pourquoi a haali gonga? Aɗa andi idan, an sa naati université tan, ɓe kalantuma ko expression goto mbiteɗo franchise universitaire. Il faut oɗon franchise universitaire mbaɗa ɗum encadré. E nder hakkille ɗiɗo étudiant ji, franchise universitaire woni ko, min si moni nder université, yo mi wel ko mbelami tan. Kala ko mbelami ɗum mbaɗen. Moɗɗum. Police arta, gendarmerie arta, hay goto natta. Il faut noon, par ce que so en kaali gonga quoi, ɗiɗo texte fof, min cikkumi ko wona pour minen quoi. Par ce que minen, en mbatta comprendre holko woni franchise universitaire. C'est vrai que recteur tan wawi wiide force de l'ordre naate. Recteur tan, tan. Mais sa ƴeewi joni, puisque joni idan, ko wonno idan natti wonde hande. Mais yoɓe naat. Ɓe ndena au moins ko woni ko nder. C'est ça. Ko woni ko nder wona étudiant tan. Ko étudiant woni toon, ko wawi mbiyet ko état jeeyi nan toon, an ko jeyda nan toon. Mais noon saaha aussi, puisque waji ɓe kala franchise universitaire, eɓe mbaɗa hen profité o. Min simi di dañde kalis. Ah, mais so tawi ko min wawi wiyede affaire o, mais mi yeeyi ɗum nder, ah. Police natta. Woni yemba, e ɗen yamba geɗe, fof, e fof. Trafic uji, business uji goɗɗi teskaɗi toon. A yii ko hewno ko rawande, mi anda ko Saint-Louis, mi anda holɗum. Debbo goto. C'est ça. Kanko e sehil makko goto. Sehil makko wari ɗum nder wari mo déjà, voilà. Ƴeew tan. Ɗum firti ko nden ka ala nder ɗiɗo université. Neɗɗo? Et puis, waɗi ɗum ha para, waɗi ɗum e université. Carte o, ƴeew weddi. Université ha jaw ɗum. Et puis, kilomètre. Et puis, ko woni ko université ko jamanuji, ko woni toon ko jamanu, ko yimɓe hewɓe ngoni toon. Exactement. Te yimɓe hewɓe ne poti renede. Exactement. Ko ɗum problème. Donc, yiɗɗo wi tan, to banggue goɗɗo o, ko Sénégal, to banggue université ji, ene hokkire ko wiyete ko exemple, woni yeru e nder Afrique. Exactement. Hen sahaji e windere nde. Hande université ji kewɗi change mbaadi mumen, c'est-à-dire, visage uji mumen change. Hande so tawi a waɗanno bilan golle mawɗe leydi ndi to banggue université ji ɗi, Ko holko dokkata mo to bannge on ɗon bilan? Eyyi, aɗa anndi ni sah mi weltiima, par ce que ni ngimmimi koye tournée. Ko ɗum waɗi namdimami ngal ɗon namdal. Mi immi université Touba, njahmi université Kaolack, ngimmimi Kaolack, njahmi université Thiès, après ndewmi ENSA. Waaji ɓe fof nde njii kam, mbi kam ko pourquoi a rewani fof partout, no waawa wonde. Mais très sincèrement, ngonda e makko e mbasa wonde e makko. Kanko président de la République. Gollima. Président ko waɗi ko nder enseignement supérieur. Président goto wawa ɗum fera ɗum waɗde. Ko waɗi ko enseignement supérieur, no gollima. O waɗi, an ko mbiɗa ko joni, mbiɗa ko mbaɗi, mbiɗa ko holɗum, woni vision. Mbaɗi ndi. Non, o jogui vision. Très sincèrement. C'est ça, yiyande. Saha noon, waaji ɓe mballani mo. Holɓe no waaji? Mi anda hono, mi anda hono waɗat ha o heɗo ko mi waaji ɓe mballani mo. Holɓe no waajiɓe? Soit saha. Équipe makko. Wona équipe makko de, saha. O fowat neɗɗo toon. Neɗɗo mo pawi toon, au lieu walla président, walla tara président, wallat ko hoore makko. Mboɗo manque famde ɗon. Kadi yeeɓoɓe ɓe mboɗo Très important. Manque famde ɗon. Il faut pamina yimɓe. Parce que min, mi rewi pratiquement dans beaucoup de chaînes de télévision. Won to ndewmi, ɓe kalmi tan, recteur o waaji ɓe ngimmini ɗum. Mi haalama ɗum après. D'accord. Mbimi ko, il faut mi haalan ɗum. Président de la République, o waɗi ko heewi nder ɗiɗo université. Omo jogii vision nder université. Ko waɗi ko, hay gooto fera ɗum waɗde gila université puɗɗaama haa jooni. Mais saha waaji ɓe mballani mo. Par ce que président so fawima nokku gooto, soit an ngona recteur, walla an ngona directeur. Directeur noon woni directeur d'un centre, centre des œuvres sociales quoi. C'est ça. Président fawima toon pour an mballamo pour université daña jam. Mballamo aussi tottira liggey. Mais waaji ɓe mballani président de la République. Waaji ɓe mballata ko koye maɓɓe. Hein? Et surtout, eɓe mbaɗa préparé caggal so président yeehi. Ko mbimi ko, c'est très important. A yiyat neɗɗo gooto, président faw ɗum nokku gooto. Au lieu ƴetta kaalis o, par ce que sa woni surtout directeur d'un centre des œuvres, des œuvres universitaires. Normalement kaalis o foti yaade ko nder situation des étudiants. Woni par exemple comme no Maguette Sène waɗi ni, par ce que hannde université Cheikh Anta Diop change mbaadi. C'est-à-dire liggama, et puis environnement o yooɗi, moƴƴi. E restaurant ji ɗi aussi woodi hen ko ɓeyda. Te kadi subvention ngaji ɗi ne ngara normal. Donc, jiɗɗa wiide ko Maguette Sène liggo on bannge. Maguette Sène. Ngona e makko, mbasa wonde makko. Wallay golli. Mais à part Maguette Sène, ko woni ko nder Sénégal, rewani lawol. Te mbimami ɓe mballani président de la République. Par ce que min saha mbiyatmi ko après tournée o, mami wat point de presse. Mi haala ko jiimi ko. Saha, mbaɗa hen profito noon. Saha a yiyat neɗɗo, omo liggo nder université, o wat toon 20 ans. 20 ans. Dañta contrat, dañta embauchement. Te Macky Sall on wat toon des milliards et des milliards. An, au lieu an aɗa gollo pour Sénégal yo yaar yeeso, an aɗa gollo pour poste ma, galle ma e reedu ma. Ɗum ne heewi ɗo e Sénégal. Non, ɗum moom, ɗum no, ɗum wawande. Enen jaɓata ɗum. Par ce que min, ko kalmi ko, miɗa yiyi ɗum. C'est ça. Par ce que ko woni ko nder université Sénégal, ɗum rewani lawol. Mbiyama c'est des milliards, c'est plus de 200 et quelques milliards. C'est ça. Macky Sall nannat nder université. Kono université fotani dañde problème. Université fotani dañde problème. Même an neɗɗo so fawima toon, gona recteur, gona directeur, il faut dañ ko waji mbiyata ko mi anda hono pulaar wiyata ɗum, ouverture d'esprit. Daña hakkille guddi. Daña hakkille, saha aɗa nodda sukaɓe, aɗa haala, saha aɗa nodda personnel o. C'est ça. Par ce que an, waji ɓe pawanima toon tan pour naggam, ɓe pawima toon pour an mballa président de la République, mballa état o. Tawi tan ko banngal président de la République, kanko ko fotno ko wadde, waɗi ɗum. Ko heddi ko noon, wona kanko. Ko heddi ko soit ko recteur, walla ko heddi ko woni ko directeur des centres des œuvres sociales. Ɗum aussi wawa wonde. Mataw ko ngal ɗo namdal guddirten yewtere nde, sabu waktuji ɗi nana kuuɓa. Ko joom gandal bismiɗen ɗo, kadi ko syndicat, eɗen gandi kamɓe syndicat ɗi à chaque fois so ɓe kaala, ɓe kulani hen, wonno ko gonga tan ɓe gummani. Namdal ngal namdoɗen ɗo, oɗo rythme mo gonɗen, rythme to banggue jangde leydi ndi, jangde towne nde woni jangde université ji ɗi. Rythme o no woniri e yarude ni, est-ce que janngo Sénégal dañata caɗeele au niveau Afrique? Mais si, ɗum kay ene woodi. Parce que Idane, c'est comme sa ƴetti minen gonɗo Saint-Louis, Idane, an sa immi Saint-Louis rek fatta, sa immi Saint-Louis, sa déposi kayitol ma tan, seeɗa tan wawi ƴettat ma, parce que mbiyatno ko université d'excellence. Parce que université o, ko waji mbiyata ko nombre o heewano, waji eɓe jagganno, ɓe ngalano fit, ɓe mbattano grève. Mais joni noon, so en kaali gonga, depuis gila Mary Teuw woni ministre, kanko aussi, kanko boni université o, hein. Ah bon? Non, Mary Teuw, kanko boni université o. Kanko waɗi ko waji mbiyata ko tentative d'ucadisation de l'UGB. Tentative d'ucadisation de l'UGB. Woni waɗa feere ha UGB wona comme Dakar. Comme ko woni UCAD ko. Exactement. Wonta gay, wonta gay UGB. Tentative d'ucadisation de l'UGB. Ok. Senghor ne waɗat créé oɗon université, kanko e Abdou Diouf, ko ɓe yiyatno ko woni ko au moins wona université d'excellence, université tokoso. Mais woni ministre, o change politique. Joni UGB, neɗɗo fof arat toon. Neɗɗo fof arat toon. C'est vrai que université sénégalaise, mais so tawi ko Dakar nan ɗo, on waɗa capté ha 100 000, a waɗat feere ha joguiɗa nder lesdi ma deux universités, mo mbatta maîtrisé, mo wotta hare, mo wotta grève, mo wotta hay nokku. Joni noon, min jiya jiɗmi ko, mi haalna étudiant ɓe, ɓe gacca koye mbaɗata ko. Mbaɗi conseil d'administration, ɓe mbi ko yoɓe jooɗo 2 mois, 2 mois heewani, 2 mois woni mois de décembre. C'est ça. Mois de décembre o ari, taw fof feewi, ɓe njaha, ɓe gollu, mi ana ko waji golle haaju maɓɓe. Joni noon, so ɓe njehi noon, ɓe gacca politique. Ɓe gacca politique nder université Dakar. Ɓe gacca politique nder UGB, nder Bambey, nder Kaolack. Nder Ziguinchor. Parce que homo tardat? Wona politicien o de. Ko étudiant o tardat. Bien sûr. Parce que joni a natti yiide neɗɗo dañɗo 20, 25, 26, tan dañɗo concours ha fuɗɗum liggey. Parce que joni, première année ha master, pour jiya neɗɗo waɗa ɗum duuɓi 4, duuɓi 5, 4 hen. Wawa wonde joni. Heewani. Ma waɗ ɗum duuɓi 6, duuɓi 7. C'est ça. Parce que niveau o natti wonde. Année fof 2 ans. Année fof 2 ans. Ko waji mbiɗa ko joni, année o joni, ko waji mbiɗa ko chevauchement woni joni. Joni, sa ƴeewi, minen, comme minen UGB, année 2023, ha joni en suwa gas année 2023. Ɗum wawa wonde aussi. Ko kalɗa ɗo kono hulɓini denɗi. Parce que no kalirɗa ni, mbiɗa jogui kulhuli ɗo e duuɓi garoji Sénégal, ko jogori ko ardade ɗum to banggue gouvernement, to banggue gollorɗe ɗe. Jogori wonde ko yimɓe ɓe ngala gandal. Te ɗum so woodi, leydi yarata hen yeeso. Ɗum ko ene woodi, ɗum ko en mbimami. Saaha même onon sono mbaɗi enquête, sa ko waji mbi ko sa wi micro ni, tota ɗum étudiant goto. So haalnima tan, a woyat, a woyat. Te idan, sa ƴeewi ko mbimi ko nane. Idan Sénégal, pratiquement kamɓe gononno ko dow partout. C'est ça. Dans tous les organismes internationaux. Mais joni, grève, grève. C'est-à-dire kamɓe bonnata e ko heewi quoi. C'est ça. Et surtout ko mbiɗa ko nane, mbiɗa ko mbaɗi, mbiɗa ko image mbaɗi Sénégal. C'est ça. Si yoɗani. Ko noon, Cheikh Abdoul Dia, secrétaire général syndicat national des personnels enseignement supérieur, woni kanko woni koolaɗo kuuɓal, ɓe ganduɗa hujjikinantoɓe ɓen wonɓe e nder jangde towde nde e nder Sénégal fof e kuuɓal. Kanko wonno koɗo men e oɗo ñalawma hannde e nde yewtere kuccam. Mi rokkuma konngol mbaynigu, mbaynodira e bandiraɓe, wasata ka taw ko jiɗɗa, ko jiɗɗa haalde. Exactement. Eyyi, a jarama noon, a jarama Seydi Anne. Mais noon mi wawa ard ha radio télévision Piindi. Mi wasa yettude ceernam goto noon. Bisimilla. Ah, mbiɗa yetta aussi ceernam, wasilam, fofam. Ndeysaan. Biyeteɗo Chérif Mouhamed Boun Abdallah Aydara. Machallah. Jooɗi ko Barkewi. En calminimo. Barkewi. Barkewi. Barkewi gonɗo Matam. Eyyi, eyyi. Ah bon? Hedde frontière hakkunde Sénégal e Mauritanie. Eyyi, Dande Maayo. Hedde Waali Jantang. Ko ceernam, ko fofam. Waliyu Allah noon. Machallah. Waliyu Allah timmuɗo noon. Kala jiɗɗo moƴƴere, yo yatto Ceerno Boubacar Aydara. Tigi. Ceerno dal, e ayadallahu wa nasrahu. Machallah. Mi weltima. Mi weltima Ceerno. Mi weltima nder galle ma. Yo Allah junnu ɓande ma. Amin ya rabbi. Weltima no fewi noon. Amin. An aussi a jarama no fewi noon. Merci beaucoup, Dia. Je pense que ɗum ko première. Mais inchallah ma en dañ occasion. Inchallah. Ma en kal ko heewi. Ko noon. Surtout ko woni ko nder ɗiɗo université. Eyyi. Ko galle ma woni ɗo. Inchallah. Dame ɗe ko hon gudditanima an e hono yimɓe woɓɓe fof, inchallah. Exactement, a jarama. Ɗum noon bandiraɓe, yewtere kuccam e oɗo ñalawma hannde ko ɗo haaɗi. Ngam yidde arde oɗo émission walla jogade kene ɓeyde hen e gueɗe mbaɗe noon, oɗon mbawi rewde e oɗo Gmail mo jiiton e affiche o, woni kuccam@gmail.com, kuccam@gmail. @gmail.com. Yewtere men ko ɗo haaɗi. Aade men e moɗon ko sahaa goɗɗo, so Allahu Laamɗo jaɓi. On njaaraama.